bundu wondude nder jaygol jahannama ñande fof ina ñaago Allah no duwono duwotoɗen min jahannama de yo Allah tandama woyli yo Allah tandama woyli jahannama sa iri ene ñaago Allah haawiya ene ñaago Allah dendagal jayɗele Allah ɗe ɗo poti ɗe heɗe fo ɗe ndendi waɗe ñaago Allah yo Allah danduɓe woyli o wi nduɗo ɓulludu jahannama mooloto woto nandu woto ɓatto woto yiidude e guite mum sa iri en haawiya en noɗi mbay bonde en noɗi mbay hulɓinade en noɗi mbay bon Allah wi ɗi fof no moolo Allah woto jaata woyli ɗum noon oɗo woyli mo woodani ɓen ɓe ganduɗa koɓe ɓetoɓe hakkude tan ɓetowo o gandi ɓetowo de eɗen gandi jeeyowo siɗi ko balance so yiɗi ko metorgal ko yiɗi kala kanka tan ko jeeyowo subhanahu wa taala wi woyli woodani lilmutaffifin e ɓen ɓe ganduɗa ya Muhammad hoɓe ɓeta walla hoɓe peesa walla hoɓe meeto lepte gonduɗe koyere yawmal qiyamati wodaniɓe ina wonno e Madinal Munawwara e ñalawmaji ɗe sallallahu alaihi wasallam wuuri nde gorko goto biyeteɗo Abu Juhayna o jogii ko ɓetirɗe ɗiɗi gotal hen ko mangal gongal ngal ko toksal so yiɗi soodde e jomiraɓe remru e jomiraɓe gawri e jomiraɓe ɓiɓɓe leɗɗe o adda ɓetirgal mangal ngal o sooda so yiɗi yeytude o lelna mangal ngal o adda toksal ngal omo yeytira ɗum tagi nelaɗo wi o fi Juhaynata oɗo e nder siratun nabawi so Allah walli men on jaaɓi nadde e nder tarihul islam on naate e nder sira on naate e ilmul hadis anjina toon tarihul islam ina ɗon tan haalata tan ko tuggude Muhammad rodiɗe jaraten ɗo ɗum ko tarih tan ɗo islam rewi ina toon sira ɗum ko jikkuji Muhammad e sahabaɓe mum no ɓe gollirno ina toon ilmul hadis ɗum yalti koye huudu ko Muhammad kayfirata Qur'an oɗon hadiseji ɗen mbime oɗo waaji heɓen cikki kay jogori wattidade aljanna ndo jaygol oɗo mben sikki tan toon jeeyi an ƴeewoyi defte ɗe so Allah jaɓimo on taw toon yani wo fi Juhaynata khabarul yaqin nelaɗo gara mo niwi toon wo fi Juhayna al khabarul yaqin ina Juhayna ten khabaru laaɓ mbo suuɗata ko oɗo waaji ko noon waɗatno oɗo noon aya o ari jippe dow mum hanti mbo huufi hante yeeyoɓe ha yawmal qiyamati ñande mbo ari tan mbo soggi hanti ɓen mbo saliɓe ɗaccude ko simore junde seeɗa tiinde mbattede haqqillaji Allah wi e nder heen mbatte haqqillaji Abu Juhayna on danino waɗanno jogino ko ɓetirɗiɗe ngal ko mangal ngal ko toksal mangal ngal o soodirta ko toksal ngal o yeytirta oɗon gandi o kam hayde en ganda haydara o kam en gandi waɗi koko boni keɗe gueɗe goɗɗe garoje men sallallahu alaihi wa sallam wi hono oɗo gorko biyeteɗo Abu Juhayna e hono makko en pittolon nani hen kewkon ɗaminare pittolon nani hen gonkon ɗawowoñ ɓe faandi torde nde toɓɓi ɓen woni ɓe nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam sappani ɓe nelaɗo wi nelaɗo fodaniɓe hamsun bi hams nelaɗo fodaniɓe ɗiɗo joyi son mbaɗiɗi tan mi yoɓa mon ɗiɗo joyi e aduna gila en jahaaji mbatten haqqillaji nelaɗo wi son mbaɗi ɗiɗo joyi tan mi yoɓa mon ɗiɗo joyi ay ɗiɗo joyi liggiɗon mi yoɓa mon ɗiɗo joyi gila on nguuri holɗin sallallahu alaihi wa sallam wi khamsun bi khamsin ma naqada qawmun al ahda illa sallallahu alayhim aduwwahum wa ma hakamu bi ghayri ma anzala Allah illa fasha fihim al faqr wa ma zaharat fihim al fahisha illa fasa fihim al maut wa la daffafu al kayl illa muni'u an nabata wala mana'u zakata illa hubisa anhum al madar joyi son mbaɗi ɗiɗo joyi aduna tan mi yoɓa mon ɗiɗo joyi aduna en baddata yawmal qiyamati holɗin o wi yimɓe fof firtuɓe aaji hakkude mumen Allah takma waɗanma hoore
waɗanma ɗo ɓuri teddude ɓi adama waɗanma daande rew hen tana jaapeɗen wima rewam caliɗa ɗum rewde ƴeewoyɗa ko welma e ko soomma ndewirɗa ɗum Allah mbiɗa Allah e kaari Allah e uji ma ha woni million ɗum woni e jam fiima aadi o Allah wi kala mo jam fi oɗo aadi mo gaddanmi moon mami wuurto moon gaña moon on mbawa ɗum ittude dow moon mukk mami addu gaña moon mi taga dow moon on mbawa ittude ndoɗon no jaɓetake jiwɗon fewata kaɓe ɗon toole ɗon kulle chey Allah wi so on pirti aadi hakkudaba moon tan mi wurta moon bawɗo moon fiya moon ha jaggono ɓoggi oɗon kam on jejjitani ɗum ni ɓoyanayi batte subhanahu wa taala wi ɗon ɗo yimɓe ɓe dow ndi leydi e less oɗo asman ɓe ñawrani nde ɗo wiyetede qur'an tawi tan ɓe ñawrani nde tawi tan ɓe ñawrani qur'an e deftere Allah teddunde Allah wi mi sara e maɓɓe basal laaɓani ke yimɓe en dawi ɗo kepete a yiyat ha mbatta wiide haɗa jogori sodoyde loterie national walla mbiya min noon yo Allah rokkama nde hawrude tan belsidiɗami taw wonɗo yaɗira guuɗi mum joyi mi hocca ala fof kam miijotako bas ala fof ko miijotako ina wayno keyɗuɗo miijoto ko ñamde mettude wawa miijo ko weeli ko sababu dañi andi ko metti kay ko weeli haalatama ɗum noon kala nande bas ɗon ñamirde qur'an Allah wi mi wurta moon basal ngal iwata Allah wi fijirde caay sayagal jinde en yarde sangara en sodde loterie national en facha alfahisha gueɗe gañade karmuɗe munkiraɗe ɗe kala ɗe mbaɗɗoɗe heɗe ñande fof ko tagge ijam ko kaari wonduno la illa maayi puk goto mon fof mon ñaw ñabbuli ɗi ganduɗa taaniɓe mon e baabiɓe mon ñawatanuɗi ono tumon ɗi ñaw gueɗel gonguel ngel on ustani ɓetirɗe peesirɗe mon e balasuji mon e ko ɓetata fof so wona mi haɗi mon ko fuɗata so on bonni ɓetirɗe tan mi salto fuɗnude gasani sa yehi ɗo nden hedde salumen ta toon gawri dañƴi duuɓi joni hay gawri hikka ndi ɓe gayni ɓe natani jiggade sa yeyine guine nden maaro duuɓi tati ene joni allahu akbar neɗɗo miitoɗo koko woɗo dañata ko neldi sooda maaro gasi yeehi Allah wi so ɓetirɗe boni tan mi salo fudde huɗam min jeeyi mi jagga toɓami koɗi hikka toɓi hay gar arata neɗɗo rema tan saato diwo bolle diwo gorode doga tan ha boore saato arta e debbo mum yiɗa ɗum ni ndungu yawta tan hayda Allah wi siko tawi on bonni ɓetirɗe mi haɗa mon kuɗi fudde mi haɗa subhanahu wa taala wi siko tawi on salima askude mi waɗa kaso baade mi ƴetta baade mi waɗa ɗe pinison onon gandi pinison baade toɓo Allah wi on caltima asku jomen nayyi gaskata jomen beyi gaskata jomen baali gaskata jomen posuji gaskata jomen bitikaji gaskata jomen remru gaskata on caltima askude baadam garani toɓani mi toɓ min jeyno toɓa mi jaggi wonta toɓ laaɓani wona gonga men en jiyani enen saabu Allah enen mbawa ɗum seeda de gonga cikku ɗon Allah on toɓa nannoɗo ɗi e duuɓi ɗo o toki ɗo goɗɗo ari wona subhanahu wa taala goto woni ɗo Allah wi ɗeɗo gueɗe joyi mi accata ha yawmal qiyamati on jaɓani aadi hakkude men mo gadodirden o mi wurta mon gaña mon on jaɓani yawrude deftere am nde mi sara mon basal on jaɓani woppude caay sayagal mi saaka mon mayde nde on ganda to ummori on goppani ustude ɓetirde mi hana mon kuuɗi dariɗi ne puuɗi on kadi askal mi jagga badam mi ferma min jogui gueeco mi ferma mi jagga caabi waɗa poosam mi ɗaata yo joni noon ƴeewana mbaɗɗa neɗɗel ngel ruuja ka ngel ruuja ga daɗo saato duppa leɗɗe duppa cebbeje waɗa foof ƴetta gawal mu jorkal ulla leydi Allah jorni ɗi fada yurmen yiwode ara hen dardu yiwode arde fof wirto nana toɓo yi gueej yiwode toɓe gueej ko bonnanta gueej holko ɓeydata gueej gueej gila ñande ummi enen fof tawa ɓeɗo ɓe goni mawɓe men o gueej ɗo tan ɓe tawi omo foti ha hande dirtani ñande mo dirti fof nanat barakayel naati ñande mo diƴƴi mo feewi men fof barakayel naata walla bolol kaño ya kadi ɓe gaddo e kaƴoɓe ɓattina
ceertaani Allah wi ɗeɗo geɗe joyi e ɗe geɗe joyi ɗum noon subhanahu wa taala wi waylun wayli woodani lil mudaffifina e ɓetoɓe holɓe en alladina ne ɓen isak taalu sika tawi ɓe ɓeta nde ɓe coodata nde alannase e dow yimɓe ɓe yastawfuna ɓe timminat aadi maɓɓe mbo ɓe jogii o wa ida kaalum so ɓe ɓettano yimɓe ɓe aw wasanum so ɓe peestano yimɓe ɓe yuhsiruna ɓe bonna ko ɓe peesno ɓe bonna ha Allah bonna ɗum Allah wi ala yadunnu mata sikkani ha ulayna ɓeeɗo annahum na kamɓe mabusuno ɓe jogori ummitanade li yawmi ɓe peata ñalawma adimin mawɗo mata ɓe cikkani ne jogori yetto yawmal qiyamati janggo onon ɓetoɓe onon peesoɓe onon metotoɓe maton cikkani janggo yawmal qiyamati ne ummite sa ñaami gariyel ko moƴƴima ittete sa ñaami bananere ko moƴƴima ittete sa ñaami li ko ñamɗa fof ko moƴƴima ittete ɗum noon mate ɓe cikkani ne jogori ummitade toɓɓowo ñalawma homo yawma yaqumu nnas ñande ɓiɓɓe adama fof ummi li rabbil alamina toppita joom windere nde subhanahu wa taala ɓoyete sallallahu alayhi wa sallam hono ibnu umar ka annahu kana yamurru bil bari fa yaqulu ittaqillahu taala wa awfi l kayla fa inna al mudaffafina yuqafuna yawma al qiyamati li azmati rrahman hatta inna al araqa la yaljumahu yani ibnu umar ɓi umar ibnu alkhatab ina yahay gotol tan a wirti jeeyo o wi jeeyo hulallah timminto ɓetatako a anda onon ɓetoɓe ɓe oɗon darne janggo yeesa mawɗo o ha warñede mon waɗa mon labungal warñede o gandi warñede do warñede ndiyam jalta jama ɓanduɗam jooro e ma ha yowma ha keɓa ha naata hunduko ma ko mbattade fof ko weedu ɗum ɗo fof ko weedu warñede ma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o seedima mbatten haqqillaji wan ikrama goto mawɗo sahaba ɓiyeten ikrama annahu qala ashhadu anna kulla kayyalin wa wazzanin fi nnar o yimɓeɗo seedi ɓetowo e peesowo fof waɓeta jaygue ɓe gasni nadde jaygol fa qila lahu o wiya inna ibnaka kayyal ɓimade ndenne ka ɓetowo fa qala ashhadu innahu fi nnar mbeɗo seedi ɓiyamo nane jaygol wa ka annahu arada al mubalaga wa bayanu anna al ghaliba fihim at tadfif hewɓe maɓɓe ko ustoɓe ya muhammad kalla isdajiru ndoge kalla ko goɗɗita ɗe isdajiru ay dogde neɗɗo wiyana mabɓo ma hello yeeso dogra keeci woni kalla oɗo kalla ndoge goɗɗito ɗe ustude goɗɗita ɗe welsidade tribunal inna kitabal fujjar hono deftere nde ganduɗa hende wiyete deftere fujjar woni sayeɓe say tarifuna kolngol say pular an ka say sa wiyama noon no mbatta ñaɗe hen min kaari wiyata say wona haɓete allah wi inna kitabal fujjar hono deftere kaccoraji sayeɓe bandiji ɗi allah wi lafi sijjin allah wi mbeɗeni waɗi ɗum to wiyete sijjin ko ɗum idara ismun li kitabi lladi duwinat fi amalul fajra min asaqlay yani ko ɗum place e place uji allah siko tawi leydi ko jeeɗiɗi dani jeeɗiɗi laaɓi jeeɗiɗi ha nder leydi nanto less allah wi sijjin o namni mouhammadou wi ɗum wama adaraka ma sijjinun ya mouhammad al gandintuma ɗum allahu akbar a anda yimɓe ma ganda ɗum ko allah andi ɗum allah wi sijjin kitabun ko ɗum biro marqumun ko ganduɗa ngo windano hoorem ko mbaɗɗa fof sa yiɗi malaika ñalluɗi binda sa yiɗi ɗi balɗi binda marqumun nano winda tan tak a ƴeewi a yahi a haali a jooɗima a windi ɗum winda rek nan toon ɗo woni sijjin nani winda bandiji ɗi tan kala ko bandi men no wat fadata ha ɗi gara kitabun marqubun nani windana hoore mum ɗum ɗeso toon ɗum faam ɗum ɗeso wade kono machine courant walla machine ndiyam to jarɗa e lewru fof
walla ko kuɓɓuɗa e lewru fo yaltata kayit ma non ɗesi waade ɗum noon woni koto sijjiin nani fadi golle ɓiɓɓe adama ɗe waylun heɗen mooli allah waylun ɗum taki gooto e araɓeɓe o yimi oyi fali kulli fajirin min alfujjari sahifatun wa hadihi sahaifu fi sijilli lazimi o wi dendagal sayeɓe ɓe noɓe poti goto foti jogui kayit o nanata nder sijjini no fati ɗum toon waylun siddatun wa adabun liman yakdibu bi yawmi ljaza woyli wodani yawma idin ñande heen lil mukadibin ɓen fennuɓe allah alladina ne ɓen yukadibuna bi yawmi ddin ɓen ɓe ganduɗa hoɓe penni dendagal ñalawma battintoɗo ñalawma keɗe ɓeɗo allah wi wama yukadibu bihi fennata oɗo ñalawma illa so wona kullu Allah wi o ko mu'tadinanil haqqi ko jawtuɗo gonga nani o rewi ɗo o diwi ɗo o yawti o ɓeyni to o weddi gonga keeci makko o yawti oɗo woni mu'tadin asimin kewɗo bakkar mo ganduɗa hay malaika allah ina moolo windude ɗi bakkatuji ko jogui ko o mo ganduɗa ya muhammadou ida tutla alay so dursitama e dow makko ayatuna komin mbi ko allah wi dendagal ko jamil ambiya assama ambiya tuko mbi min adama ha yetti muhammadou ko mbino tu o yebbi ngalo wi ɗum ɗo ko asatirul awwali ɗum ko penale yawtuɓe tan ƴeewa ɓi adama ñamɗo maaro allah yari ndiyam allah ñaɓɓe jooɗe leydi allah asman allah timma mbiya ko annabaɗo allah kaali ko penale yawtuɓe tan anne ko ɗum woni yebdima aɗa andi ɓoyata cola a wawa artirde docteur ko woni gana ko addantuma ko cindade kono ceŋide wonta ɗum dañ oɗon gandi cindade docteur addantuma ko cindade kono ñiɓiɗe a wonta ɗum dañ soɗen boni balɗe tati sa lawƴani tan ɗe puunata ɓooyi kulligel ma waɗa microbe ma ya guidel ngel ko noon teppel ko noon koyɗe juuɗe ɓe jaranama ɗum ko leɗɗe goɗɗe leɗɗe goɗɗe tan ɓe taƴata moƴƴinaɗe ɓe jonnaɗe ɓe tottuma mbima sinda ɗo kam fodde balɗe ma timmude kono mbawma waɗande bangal ɗaɗe ƴiijam kofota ngal no hofto oɗo waaji ayi no fof ono hofto si ngal wiɗo ñeedet homo wattata ngal wona koyngal ko ɗon jobdima allah yukadibu yawmiddi aɗa fenna subhanahu wa taala so nawi guitel ma milliard docteur so rendimama ardirde guitel dendagal ko meɗɗa miijade ko meɗɗa yiide wawa ida tutla alay ayatuna siko tawi komin gaddi ko ɗum haalama e dow makko galowe asatirul awwalin ɗum taki aya qur'ana goɗɗo tafsir o ari oɗi wo qala alladina kafaru saliɓe allah ɓe mbi in hada illa ifkum ko ɗum cemte iftarahu o fefandiɗe wa anahu alayhi wallimbo e maɗɗe wallimbo e ɗe penale qawmun akharun allah wi fagat ja'u zulman wa zura koole ɓe tooñi ɓe ndodima ko mbarotade zulman ko toñangue zuran ko toñangue so ɗi ndendi oɗoɗi cerdata zulman ko toñje an teyi weli metti zurano ko rondade bokkat ma e hoore jaada hen yawmal qiyamati leldoɗa en ɗabri ma subhanahu wa taala wi wa qalu asatirul awwalin iktatabaha o windini ɗum tan faye tumla alayhi koko waɗa dicté koko waɗa imla koko waɗa pide e makko tan bukratan wasilan قل ويد أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض يا محمد جبني ده دو دفتر كو غاندو دو سر غوندو ندر ليدو ندر اسمان انه غفور رحيم قراننا يوت اذا تتلى عليه اياتنا قال اساطير الاولين او آية مجمل او كم آية فصل سبحانه وتعالى بي كلا زجر كو دغد Allah wi ko doge ay jode ala yahno dok tan biya diwal mo sali ala ya dok ko ciusda ko foddi woto haaji goto meedi ko wiide o wi ko politique non ko faade politique o wi neddo añata neddo kono sawyama ya dok wojere mbeton ko sarire kana doga walla yimɓe mbawi waɗa dojere ngata yimɓe
dok wajare ono mbatta o indo ga wajare ko non e non gandi ga wajare kam suwa ngattaw ko non sa yalla ya dok wajare no mbatta wala dogata dum no woni subhanahu wa ta'ala wi kalla dok kalla ko jangde oyi bal ko woni rana towi onon fulfurde beto dum ko korni towi takki wasi salima iwude takka e jamde walla takka e bagima walla takka ko ɓurduɗa horsude salo ittade ɗum woni barlana kolino hanti maga mbiyeten ɗo no mbiyeten ɗum onon fulfurde ɓe korni enen no enen mbiyeten ɗum mataw ko towi walla holɗum goɗɗum takki iwata beele bagiyade hen won takkata e bagi ko beelama seek do hen allah wi ya muhammadu kalla ndoge onon mu'tadin asim onon ɓeeɗo hewɓe bakkat yewtuɓe laawol yani ndoge tawde on mbi qur'ana ko asadirul awwalin on dayi bongol bal ko woni rana takki bal ko woni rana kolni bal ko woni rana towi ala qulubihim e ɓerkoñ maɓɓe ma kanu yaksibuna koɓe mbaɗanno ko takke ɓerɗen te wawa ittade hayso jomum yiiɗi tuubi yaltatadi allah jaɓata takki korni anti takki ma tiiɗi maydeji al wonta iw eɗen mooli allah subhanahu wa taala wi kalla irtadi u ndene ay o ko ndene kalla ndene ay hana ya allah gana ɗum renude ay allah ni ndene on luɓi bone dow koye mum andi jahannoɗo tinani dawanno guese mum walla ya bitik mum ha yi asman allah walla wiyan tappenno toɓɓe mum o udduto e bitik ñaɗen dobdu saabu allah walla asman neɗɗo andaɗo yenata saabu ko hoore ma tan timata an ñanden gorom ñaldata ko dobdu a anda ɗum no ngal waji o duuɓi joyi ngal yanani e kono an o holta ni ƴeewi leydi wona goonga ko ɗo tan gayno doga an gandi ko fulɓe mbiyata bonoru ko min mbiya ɗum fof so baƴe jogui ha weltima ko ɗo tan jaggata ene oɗo ɓaɗi siko huuɗi min ga tan watta ɗo hoyɗo ɓayi kañum to bone o heedi ko toon tan ƴewata kono to bone ala hajumala toon ayi ɗum noon ɓi adama watta haqqille menaɗa bone no filtima an fi kulli makan ina wes ɗo dow ina wes ɗo dow wonnon mayde allah hay goto andade joom allah waɗo wa hen dat joom talkoru daɗata joom bindi ceernol bindowel nde tawat ɗum koɗo windat ɗo nde halka ɗum ɗon wi ko waɗi ceerno maayi ko moƴƴi en maayi saɗa huuɗo ni e maayde wondaka saɗa mawni maayde wondaka laamɗo e an wonmum maayde ƴettata laamɗo moƴƴa leydi yimɓe no jooɗi no mbiyata illa kono kono jiñanden mum tan ñanden mum ɓooyanayi bat on jiide hay goto gumani on jooɗimi ɗo balɗe sappo gumani ɗum ayi to ni allah waɗata allah wi noon bakkatuji ɓi adama so jeeyi ha takke ɓernde ha wonɗo yettoto subhanahu wa taala wi ko tuuba bo yaala ɓeɗo noon doge on dayi bongol ɓerɗe mon korni ɓerɗe mon takki ɓerɗe mon muti e nder ko mbanna ɗon munni moƴƴoñ mon hanti moƴƴi wala hanti ko jahannama feya oɗon moodi allah subhanahu wa taala wi ya muhammad kalla innahum ha ande ko irtadi o allah wi innunna ɓeeɗo an rabbihim ga joom maɓɓe yawma idin la mahjubun ɓeeɗo e allah jiidata ɓannon allah no yiye tinno kono inchallah eɗen jorti allah mayen ɗum ji inchallah yo allah walla en jeeɗum e yiide allah subaka ñanden ne weli waɗi ɗum allah no jogui kikiɗaji koki kikiɗaji yowde allah to aljanna neɗɗo ne woni o tutata firƴata fiifata ɗojjata haftata durmitako haydara ko ken fawetake durmetake musetake keeci jonde lelɗe darde ɗa fofoti kala kino tampinala wiye holko ɓuuri ɗum ɗon mbiya ɗum ko min cohli mbiyanamno ye sernaɓe ɓe gara toon sernaɓe mbi ñagaɗen allah yo tikkere nde gas yimɓe mbaɗa délégation gandu mawɗo mo hono mo ala sallllahu alih w sallam heeda yeeso
goto fof no jogii ɗi touré ɗi guppowo memata aɗa andi eɗen jogii comcinan padi men aljanna guppowo memata jiɗɗo kaalis yomnade guppo yo acca aljanna wonta yomne ha yommal qiyamati wonta yomne siko yimɓe jottima jiidi allah allah ne ɗumen tikkere gasi ɓe dutto kadi ɓe jooɗo kadi aljanna welne hunde nde noosa aduna watta wonde film aji ɗi no ganduɗa ɗe yiilo dépense haɗa yeeɗuma ɗe jala aduna fof watte film aji ɓooli wonata yeeso ma wiye i holko heddi ko jiɗɗon communiqué o ara général holko jiɗɗon ko min jiɗata waati aljanna tikkere allah gasi hon ko ɗum min celi kono noon heddi yimɓe coyi allah fof baɗɗo ngal ɗo teddugal kam jari yiide kam wiye jarajef jarajef yewtana hunduko ma kono noon oɗo woni o wiye noon aljuma naggam hani wona noon potten famirde waktu naggam wayno mbiyeɗen aljuma naggam waktu naggam onon fof gaare nokku naggam ɓe jooɗo tawa subhanahu wa taala feeña ñanden tan neɗɗo wawata rondade yiide mo nde kono ga la tudrikul absar yo yudrikul absar wa latiful khabir ga yite yetama ceerno fof mo nanɗon wi ga allah feere mum woni eyi bonno yetake ko toon yiyete ɗum tagi subhanahu wa taala wi kalla ala innahunna kamɓe an rabbihim ga joom maɓɓe yawma idin ñande heen yawma idin ñande allah dawri yiyeede de la mahdubuna koɓe wurñidirteɓe allah ɓe jeeta allah ɓe jeeta ɗum summa refti innahum naɓe nasalul jahim ɓe natata ko biyetengol jahim natowo jahim yiyata allah allah do rokki yamirore jeyi wala gasni haajuma ala toon natɗo toon fof ha feere mum haajuma ala hen summa refti yuqalu wiye a hada alladi kuntum bi tukadibuna soɓe nannama jeygol ha gasi a hada alladi uqibtum bi ɗum ɗo ko lepta ɗon ko hande ko mbara ɗon ko e dow mu hande ko ɗum ɗo woni ko pennanno ɗon mbino ɗon ala joni noon ɗumi naate keɗe to eɗen mooli allah ɗum ɗo hunde no muusi ɗum ɗo firti ka yaltata an woka ala e jeenaari ala wallam ngel kayte la gasa tan te meɗɗinnani ala ɗo hanti gasi jaggama eɗen mooli allah kalla ya muhammad kalla laysa l amru kama tatawahamu ulaika al fujjar affaire nde wonana sa eɓe cikkiri ni inna kitab al abrar deftere labaɓe ɓe deftere moƴƴuɓe ɓe lafi illiyin inayi nokku biyeteɗo illiyina ya muhammad illiyina nana dow ɗum ɓuri towde ko towoy fo illiyina nana toon ya muhammad kitabu wa ma adraka ma illiyu an aɗa andi illiyuna muhammad anda yimɓe ma ganda andi ɗum ko joomi accumi haalanma ko ɗo woni kitabun ko ɗum sijjin yani ko ɗum deftere ko ɗum karnal marɓumum markangal kala ko wi adama jogori dañde naatowo aljanna o markama toon gasi eɓeni jooɗi yashhadu yiyatande tan ko almuqarrabuna ko malaikaji allah wonɓe ɓe toon ɓen tan tegui karnal ngal guite ay to alano malaika ɗin toon malaikaji jiyetaki wani noon ɗin ko baɗoji ko bonɗi ɗin ko bonɗinari ɗiɗo ko malaikaji ganduɗa goto hen fof faɗɗi jibril laaɓe temedere ko ɓeɗo mbaɗate to illiyuna woma adraka ma illiyun ina nena ngal ɗon karnal ngal ganduɗa golleji julɓe moƴƴuɓe ɓe ina mbaɗa to hono sifoɓe yani wa bada an bayyana manzilata kitab al abrar ndo natoɓa haalana men nde o haalani men nde deftere tedduɓe nde o ari oɓa sernana men sifaji tedduɓe ɓe o wi inna al abrar ɓeɗo ɗigguɓe ɓoftiɓe allah gonɗinɓe ummital e tribunal janggo yawmal qiyamati o ɓe gonɗinɗuma ɗemgal nelaɗo maɓɓe sallllahu alayhi wa sallam lafi naimin ɓe koye nema goni ha gasi innal abrar lafi naim ɗum no naimo taarif aɗa anda ɗum fi wujuhiɓe taarif aɗa anda fi wujuhiɓe gueese maɓɓe ɗeɗe jiyata nadaratan naimi neyɓugol nema gonɗo e wonkiji maɓɓe haɗa ɗum faama yusɗawno ɓe jarne min rahiq yani oɓe jarne ya muhammad rahiq rahiq ko sangara goto wiyete noon oɗo rahiq ko ɓurɗo yoodde ko ɓurɗo timmu rahiq ko sharabun khalis la ghissa fi ko jaram nawun min asharab woyata inna kitab al abrari la fi illiyin wa ma adraka ma illiyun كتاب مرقوم يشهد المقربون
inna al-abrara la fi na'im ala al-ara'ik e dow diwaneje dow leece wona onon pewnide de ɓe ne kewi kurtu aɓe tan ñakki nde toon ho watta lelaɓo to waɗa ɗum welno ɓeydo hello woñol do dankeje leece yanduruno ɓe ƴeewodira e goto yiyata goɗɗo o ɗo ni tan no mbadduɗen ni o foti ƴeewodira sa yiɗi yaade tan leese ngo wiyata ko ñokket ngo hoota ni tan ngo wiyata ko ñokket no feedowno hélicoptére ni ngo yabolol ma ngo hoota kono a yiyata kiiki neɗɗo ɗo abadan yes tan yiyata allah lala e ko yanduru ya mouhammad ɗum koye nemaji ɓaw hoɗo woni e leece ɗe na kooɓa hoɓe ƴeewa ɗiɗo nemaji e ɓeɗo rewɓe hurulayi e konɗo cukuloñ e ɗeɗo ñameɗe ɗe jareje e ɗeɗo baɗɗanteri hen foof haɗa jogui sisma a jooɗo tan mbaɗa ni koyngal ma mbiya ɗumen ala ɗum nomi yeehi gasi sis fof kadi sila tan no ñogguet sa courant sa isa sa gaz haydara harɓe jeeɗi a rewata mukɗo no ndiyam no soode loowa walla